weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa catal heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to feral ganno tiggere yene ko on waktu yoni ha to guddiɗo ndiyen ɓe madina kaji paye kabaruji men coftal ɓalli fuɗɗortoɗen koto dowla maroc kalen tigui haala chan 2018 jeen ha to dowla allemagne kalen tigui haala bundesliga to dowla france et espagne ko ceerno saydou ba to dowla angleterre ko issa camara musidɓe tedduɓe mbason woɗɗude joni joni jaajnoɗen jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen goni altine 15 siilo ujunnaji ɗiɗi e 17 gardidi kabaruji men coftal ɓalli puɗɗortoɗen tigui koto dowla maroc kalen tigui haala 5e édition championnat d'Afrique CHAN woni CHAN total 2018 puɗɗiɗo ñande 13 lewru janvier fade 4 lewru janvier ujunnaji ɗiɗi e 18 ngel kawgel rentini ko équipe aji 16 ɓurɗi gardude taw tigui ko pettoji e dongre afrique ɗi équipe aji eɗi pecci e pecce 4 groupe A to Casablanca ko Guinée Maroc Mauritanie e Soudan groupe B koto Marrakech ko Côte d'Ivoire Namibie Ouganda e Zambie groupe C koto Tanger ko Libye Guinée équatoriale Nigeria e Rwanda groupe D koto Angola koto Agadir jafoɗon ko Angola Burkina Faso Cameroun e Congo Brazzaville ñande 13 siilo ko nden tigui wonno match d'ouverture ko équipe mo Mauritanie fottuno tigui e dowla Maroc woni pays organisateur ko baroɗe ɗe leydi Maroc piiɓe tigui loggi 4 e ɓolum ñande 14 siilo ujunnaji ɗiɗi e 18 ko équipe mo dowla Guinée fottuno e Soudan ko Soudan fiiɓe loggi 2 e gotel Côte d'Ivoire fottino e Namibie ko Namibie fiiɓe loggel gotel e ɓolum Zambie wawino tigui fottude Ouganda ko Ouganda fiiɓe loggi 3 e gotel ɗo to kalaten to dingral Tanger équipe mo Libye ma nana fettida tigui e Guinée équatoriale to yeehi ha waktu 19 pawɗo minitaji 30 ha joni e ngal dingral Nigeria ma fettide équipe mo Rwanda ñalawma janggo o taw tigui ko to stade Adrar mo Agadir sanga waktuji 16 pawɗo hojomaji 30 ma Angola fottu e Burkina Faso sanga waktuji 19 pawɗi minitaji 30 ma Cameroun fottit e Congo Brazzaville ha joni kalaten koye ngalɗo kawgel woni CHAN 2018 kalen tigui haala arbitrage vidéo taw tigui koye sawtol musidɗo meɗen Mamadou Oumar Ba ɗum noon Seydi Bal bisimilla maɗa non tigui ceerno Gueladio Sow ɗum no men kala ko jogori kewde e ngel ɗo kawgel baɗowel to leydi Maroc e oɗo saaha joni mo gonɗen so tawi yeehi en jettima dawal naybal battidigal woni quart de finale ina jogori nannede hen ko fewte ñawore to batte karallagal kesal woni ko mbiyeten arbitrage vidéo caggal nde fedde FIFA fedde aduniyankore toppirinde ko farate football peccel nde nabisi ɗum to leydi Russie e coupe de confédération ɓe nabisi ɗum to leydi Allemagne e ɓe ƴewdi ɗum kadi leydi Italie e leydi France ha e leydi Angleterre e Ligue 1 ina jogori ƴewdede ɗo en e Afrique ɗum noon jogori fuɗɗade koye ngel ɗo kawgel so Allah haaji caggal noon nde ɓe teski ɓe tawi ñawore innama ade mere ena gasa ena lohi seeɗa kono mbiɗen ni innama ade timmani kadi itere wonko wawa yiide taw so tawi waɗama e machine ngaji waddama hen karallagal kesal ngal ena ɓuura labtude ɗum noon ena jogori ƴewnede e ngel ɗo kawgel ngel gonɗen so tawi en jeehima en jettima dawal no mbiɗen ni dawal naybal battindigal so Allah haaji Allah jarama Seydi Bal ha joni koye kabaruji coftal ɓalli kalen tigui haala Bundesliga 18e journée Bundesliga woni championnat mo dowla Allemagne taw tigui ko première division ñande 12 siilo ujunnaji ɗiɗi e 18 ko Bayern Leverkusen tigui hawruno e Bayern Munich ko Bayern Munich fiiɓe loggi 3 e ɓolum ñande 13 siilo tigui ko Augsburg jabbino Hamburg ko Augsburg fiiɓe loggel gotel e ɓolum Frankfurt ko kañum jabbino Fribourg ɓe mbaddi ko ɗekki gotel e gotel Hanovre 96 ko kañum tigui jabbino Mainz ko Hanovre fiiɓe loggi 3 e ɗiɗi Stuttgart ko kañum tigui jabbino Hertha Berlin
ko Stuttgart fiiɓe logel gotel e ɓolum. Werder de Brême ko kañum tigui jabbino Hoffenheim ɓe mbaddi ko ɗekki gotel e gotel. Leipzig ko kañum tigui jabbino Schalke 04. ko Leipzig fiiɓe loggi 3 e gotel ñande 14 siilo ujunnaje 2 e 17. ko Cologne tigui jabbino Borussia Mönchengladbach. ko Cologne fiiɓe loggi 2 e gotel Borussia Dortmund ko kañum tigui jabbino Wolfsburg ɓe mbaddi ko ɗekki ɓolum e ɓolum. payen tigui e deggotiral ngal ko ni sifori ko Bayern Munich woni tigui hoore championnat mo dowla Allemagne ene jogui toɓɓe 44. Leipzig rewi hen ne jogui toɓɓe 31. Schalke 04 ko kañum tigui rewi hen ene jogui toɓɓe 30. Borussia Dortmund ko kañum tigui rewi hen ne jogui toɓɓe 29. Bayern Leverkusen ko kañum tigui jogui toɓɓe 28 jafoɗon. to banggue buteur uji ɗi woni hoore buteur uji ɗi ko Robert Lewandowski o jeeya koto dowla Pologne omo jogui loggi 15 rewi hen ko Pierre-Emerick Aubameyang ene jogui toɓɓe bituji 13. joni payaten tigui koto championnat mo dowla France caggal ɗum jen to dowla Allemagne taw tigui koye sawtowol ceerno Seydou Abouba jaam hiiri. Yawur Seydi Soh ceerno Gueladio Soh jaten ko toon to leydi France ko fate premier ligue mo leydi France e ñalgu nogas e biijo hade men haalde pottite badde ko fate ñalgu nogas e biijo ma en kaliya garta hakkunde ɗiɗo équipe aji oɗo biyeteɗo Lucas Pokerbi kañum koye jogui ko nogas e 4 duuɓi o ummima toon to leydi ummima toon to équipe Montpellier gam yaade toon to Slavia Prague min jiiya kay toon to République Tchèque kanko kay o yeeya ko million e feccere taw kadi ko koppereje euro toon to équipe Saint-Étienne kay jaɓɓima oɗo biyeteɗo Yann Villa en jogui duuɓi nogas e jeeɗiɗi kanko kay wonno ko toon to Rennes o waɗi kay signé contrat makko hakkude makko e Saint-Étienne toon to Girondins de Bordeaux kamɓe kay ɓe jaɓɓo oɗo joueur biyeteɗo Paul Bessé noon jogui ko duuɓi nogas e jeenayyi o joui match uji 15 o marki but goto o wonno noon koye oɗo ligue biyeteɗo Liga toon to leydi Espagne sen gami ko fate jawdiral hakkude équipe aji ma en kala résultat ji juɓɓinaɗi e ɗeɗo balɗe guila ñande aljuma ha ñande alerte ñande aljuma ko oɗo équipe biyeteɗo Strasbourg ko kañum tigui jaɓɓino Guingamp ko Guingamp kay fooliɓe loggi 2 e ndiga oɗo équipe biyeteɗo Dijon ñande aset jaɓɓino Metz ko ɓe mbaddi kay ko ɗekki gotel e gotel ko kañum tigui jaɓɓino Lille ko Lille kay heeɓi folde ɓe galle mabɓe loggel gotel e ndiga Nice ko kañum jaɓɓino Amiens ko Nice kay fooliɓe loggel gotel e ndiga Montpellier ko kañum jaɓɓino Monaco ɓe mbaddi kay ko ɗekki ndiga 3 ko kañum jaɓɓino Bordeaux ko Bordeaux kay fooliɓe galle mabɓe loggel gotel e ndiga Rennes ko kañum jaɓɓino Marseille ko Marseille kay fooliɓe e galle mabɓe loggi 3 e ndiga ñande alet ko Nantes jaɓɓino PSG ko PSG kay fooli Nantes loggel gotel e ndiga Lyon ko kañum jaɓɓino Angers ɓe mbaddi ko ɗekki gotel e gotel Saint-Étienne ko kañum jaɓɓino Toulouse ko Saint-Étienne kay fooliɓe loggi 2 e ndiga ko fate deggotiral ko PSG kañum ardi yeeso e jogade toɓɓe 53 e wondude loggi 44 Monaco ko kañum kay woni ɗimmo jogade toɓɓe 42 e loggi nogas e jeeɗiɗi Lyon ko kañum woni tataw jogade toɓɓe nogas e 42 e loggi nogas e jeegom Marseille ko kañum woni nayaɓo jogade toɓɓe nogas e 1 e loggi 19 Nantes ko kañum woni joyaɓo jogade toɓɓe 33 e loggel gotel ko fate deggotiral walla mbiyen meilleur buteur e équipe aji dowlaji France e premier ligue ko oɗo kay biyeteɗo Cavani taw kadi joueur ko toon to équipe PSG ko kanko woni go'aɓo e jogade bituji walla mbiyen loggi 19 oɗo joueur biyeteɗo Falcao taw kadi joueur ko toon to équipe Monaco ko kanko woni ɗimmo e jogade loggi 15
oɗo joueur biteɗo Fekir taw koɗo joueur ko toon to équipe Lyon ko kanko kay jogii bituji walla mbiyen loggi 14 ceerno Gueladio Sow ko ɗum ɗo wonno ko tungunden ko fate championnat mo dowlaji France. A jarama Seydi Ba, sen gummima to dowla France ma en jatigi ha to Liga mo Espagne. leydi Sow ceerno Gueladio Sow jaten kay ko toon to leydi Espagne ko fate Liga mo dowlaji Espagne e ñalngu 19 ñande aljuma ɓennuɗo 12 lewru sino hitande ujunnaji 2018 ko laga Getafe ko kañum tigui jaɓɓino Malaga ko Getafe kay foliɓe loggel gotel e ndiga ñande aset 13 lewru sino hitande ujunnaji 2018 ko la Cologne ko kañum tigui jaɓɓino FC Valence ko FC Valence kay foliɓe e galle mabɓe loggi ɗiɗi e gotel Eibar ko kañum tigui jaɓɓino Atlético Madrid ko Atlético Madrid kay fooli Eibar e galle mumen loggel gotel e ndiga Real Madrid ko kañum jaɓɓino Villarreal ko Villarreal kay fooli Real Madrid loggel gotel e ndiga taw kadi fooli koye nder dingaral Real Madrid Gérone FC ko kañum jaɓɓino Las Palmas ko Gérone FC kay fooli Las Palmas loggi jeegom e ndiga ñande alet 14 lewru sino hitande ujunnaji 2017 ko Real Sociedad ko kañum tigui jaɓɓino FC Barcelone ko Barcelone kay fooliɓe e galle Real Sociedad loggi 4 Espagnol Barcelone ko kañum tigui jaɓɓino Athletic Bilbao ɓe mbaddi kay ko ɗekki gotel e gotel Alaves ko kañum tigui jaɓɓino oɗo équipe biyeteɗo FC Séville ko FC Séville kay foola loggel gotel e ndiga Levante ko kañum jaɓɓino Celta Vigo kay fooli Levante e galle mumen loggel gotel e ndiga ñande ñande altine 15 lewru sino hitande ujunnaji 2018 e ñalngu 19 ko Betis Séville ko kañum kay jaɓɓoto oɗo équipe biyeteɗo CD Leganés e waktuji 21 ko fate deggotiral mo championnat walla mbiyen mo Liga mo dowlaji Espagne e ñalngu 19 ko oɗo équipe biyeteɗo Barcelone ko kañum kay ardi yeeso e jogade toɓɓe 51 e wondude bituji 53 woni ɗimmo ko oɗo équipe biyeteɗo Athletic Madrid ko kañum tigui jogui toɓɓe 52 e wondude loggi 20 oɗo équipe biyeteɗo FC Valence ko kañum woni tataɓo jogade toɓɓe 54 e loggi 21 Real Madrid ko kañum woni nayaɓo jogade toɓɓe 32 e loggi 15 Villarreal ko kañum tigui woni joyaɓo jogade toɓɓe 31 e wondude loggi 5 ko fate bituruji walla mbiyen jouruji ɓurɗi loggude bituji ko oɗo équipe biyeteɗo Barcelone taw kadi ko Messi marqué bituji 17 Suarez toon kadi ko FC Barcelone ko kañum kadi marqué ko wiyete loggi 13 oɗo équipe biyeteɗo Celta Vigo ko kañum woni tataɓo taw kadi ko oɗo biyeteɗo Aspas ko kañum kay marqué bituji 11 a jarama Seydi Ba, sen gummima to dowla Espagne ma en bismo tigui ceerno meɗen Issa Camara ko fati tigui e championnat d'Angleterre ɗum noon Seydi Camara bisimilla maɗa. Allah jarama Gueladio Sow e kabroji men coftal ɓalli toon to Angleterre e 23e journée avant ko eɗen gara e résultat de 23e journée mbirteɗen caggal série A arde transfert uji badde Premier League e oɗo janvier jour uji ummiɓe toon e jour uji kadi e yadirɓe toon e ummade club fewde clubaji keddi toon to Angleterre eɗen teski hen gummugol Philippe Coutinho toon to Liverpool ardemo to FC Barcelone e jeeru coggu makko ko 160 millions d'euros 160 millions d'euros ɗum o umori Liverpool fewde FC Barcelone e teskade kadi kamɓe Liverpool kadi ɓe coodi défenseur mo Southampton néerlandais woni jeyaɗo toon to Pays-Bas ɓe coodimo kadi ko 84 millions d'euros
toon ɓe guittiramo woni kanko no o woni défenseur ɓurɗo serde e nder défenseur uji to banggue football oɗo no wiyeteno sen jeehi toon kadi to Chelsea ma en tesko toon kadi gargol toon joueur biyeteɗo Ross Barkley international anglais ummademo toon to Everton ardemo toon to Chelsea montant transfert makko ko 17 millions d'euros joni noon so tawi en gummima toon garten kadi koye kabaruji toujours coftal balli ha toon to Angleterre 23e journée o Chelsea jaɓɓino toon Leicester City e Chelsea e Leicester City mbaddi ko ɗekki ndigue Crystal Palace e Burnley mbaddi ko gotel e ndiga ko Crystal Palace fiiɓe Huddersfield e West Ham ko West Ham tawi ɓe fiiɓe 4 e gotel Newcastle kamɓe e Swansea City ko ɗekki e gotel Watford e Southampton mbaddi ko ɗiɗi West Brom e lappi ɗiɗi e ndiga to Boston of Albion Tottenham kam jaɓɓino Everton ko Tottenham lappiɓe 4 e ndiga ñalawma hanki o ñalawma hande o ko Bournemouth jaɓɓino Arsenal toon to tere muɗum ko Bournemouth lappi Arsenal 2 e gotel ene teske noon e 23e journée mo Premier League wonande première défaite de Manchester City wadde ɓe déplacé tawde ɓe Liverpool ha toon to Anfield ko Liverpool lappiɓe 4 e 3 enen teska hen noon markol bi Sadio Mané e mo équipe mo leydi Sénégal e Mohamed Salah mo leydi Égypte en garat kadi toon to classement des meilleurs buteurs de classement d'abord du championnat o Manchester City jogui ko 62 points ko kañum woni toujours keddi to gardinto rewe mabɓe ko Manchester United jogui 47 points Liverpool waɗi occupé 3e place 47 points e kamɓe e Chelsea gondi toon ko 47 points goto mabɓe foof jogui Tottenham waɗi occupé 5e place o ko Tottenham waɗi occupé 6e place o e Arsenal 39 points ne teska toon noon championnat Angleterre équipe aji gondi sakket woni toon ko Swansea City ko Stoke City woni 19e avec 20 points et West Ham rewe mabɓe ko 19 points jogui e rewi hen ko Swansea City ko woni dernier ko Swansea City jogui 17 points enen teska kadi championnat Angleterre to sen guttittima de classement des meilleurs buteurs ko Henry Kane woni toon meilleur buteur mo ene jogui 20 bi Mohamed Salah mo Égypte mo gondo toon to Liverpool kañum reyma ko ne jogui 18 bi e Raheem Sterling de Manchester City ne jogui 14 bi Sergio Aguero ne jogui 13 bi Wayne Rooney do Everton ene jogui 10 bi Romelu Lukaku to Manchester United ne jogui 10 bi Alvaro Morata ene jogui 10 bi Firmino ene jogui 10 bi Jamie Vardy uddi ngaldon dawal ene jogui 9 bi des classements les meilleurs buteurs les classements les meilleurs passeurs en Premier League toujours woni toon ko Leroy Sané ne jogui 9 passes décisives kanko ene wonde ɗo équipe Allah jarama Issa Camara kabaruji men coftal bali ko ɗum tigi woni ko tongunoɗen to dowla France et Espagne ko Saydou Abouba to dowla Angleterre ko Issa Camara en jabbinomo tigi ceerno meɗen mo Mamadou Oumar Bal ɗo e haalirde guiɗo moon musidɗo moon Gueladio Sow yo Allah rokku en walde e jaam.